bandiraɓe fulɓe mbaɗo wonde kala nder falde hemi salmini noon haalte mon ko Abbas Manal Abbas Dia inde Nour TV wondude e ballal Ibrahima Kane katanteñol gorko mo Agnam yereyaɓe dareten ɗo walla jogorɗen daroɗe ɗo ko film oɗo docteur Aliou Ba e clinique mabɓe gonɗo ɗo e Wourossogui e dindeje e haalande holno ɓe cafrirtiɓe ɓe taw kadi koye leɗɗe ɓaleje saabu ɓe mbi kanko ɓe mbi cellal mon woni goƴa amen ɗum noon ɓaadi cellal fuutankoɓe woni goƴa mabɓe bandiraɓe Ndendori TV kañumen wawata tan ko sarde e saktude oɗo film waɗimo montage ko Amadou Aliou Sy mo yimɓe fof gandi RTS radio Matam neldi yo Ndendori TV sarmo sakamo ɗum noon bandiraɓe ma on dar oɗo mana ganda hoore maɗa docteur Aliou Ba ma haalan en holno ɓe cafrirta e hol joɗorɗe mabɓe holtoɓe goni eko way noon so nani haalam he ko fewani pamude bandiraɓe mboɗo ñaagui yaafoy saw ngo ko yo few wona woto few on jarama mi ɗalda on Voilà, Wourossogui, cabinet docteur Aliou Ba. Cabinet docteur Aliou Ba woni ko ɗo e Wourossogui mo gonɗen ɗo e noon hucciti koye national lawol Dakar et juste en face hôtel Sogui ene huccitiri encore e Senelec hôtel Sogui e Senelec takodiri cabinet docteur Ba ko hen hucciti ɗo henna ko médecine traditionnelle restructuré woni médecine safara ko banggue gagnankoɓe safara ɓaleɓe e ɗum jetti Allah noon cabinet o tuɓɓude nde udditi fadde joni woni 2 ans parce que siège o woni ko Dakar ko toon woni cabinet mawɗo o on jibini oɗo cabinet gardaɗo e Wourossogui e namdal fuutankoɓe hakke tampere mumen e déplacement mumen eno jarata ganduɗa e frais mumen ɗum ɓattinide ɗo oɗo cabinet ɗo e Wourossogui ɗo henna ko pharmacie e gonɗen pharmacie o leɗɗe fof ɗo ganduɗa ñabbude mum min kaali mum leɗɗi mumen ene ɗo min kalta leɗɗi mo ganduɗa leɗɗi mumen min jogaki ɗum kala ñawmo min mbiya min cafra alhamdoulillahi rabbil alamina amin cafra on ñaw leɗɗi mumen ene goodi ene ɓatti cabinet o téléphone o noddirgol ngol ko 420 62 17 420 62 17 ɗum woni portable direct mo mbawɗon heɓdinde ko wona ɗum ɗo siège Dakar o ko Guédiawaye woni Dakar on ko 877 84 62 woni téléphone fixe o 33 877 84 62 ɗum woni téléphone fixe Dakar walla 573 10 40 77 573 10 40 on woni ko Guédiawaye en face arrêt Bourales on woni premier cabinet deuxième cabinet ko ɗo e Wourossogui ɗo noon hannde koye pharmacie Wourossogui ɗum gonɗen registre pharmacie ina woodi par ce que safara so tawi aɗa safa yimɓe a toppina leɗɗe ngarɗo fof e rendez-vous ma a andan leɗɗe tottuɗa ɗum ganda nde fota ruttade so wiyiteɗe so téléfinima aɗa jina registre pharmacie aɗa haala ɗum leɗɗe ƴettunoɗe no waɗirta ɗum woni registre pharmacie ɗo no timminde ñande ɗe e pharmacie o kala leɗɗe ñabbu mum gaari leɗɗe mum an mbaɗum présenté inchallah ko wayno hépatite B amin jogui poudre mbiyeteɗo poudre PHBS PHBS ko on safrata ñaw danugel donc leɗɗe ɗe joni paɗi mbaɗum présenté nak fof wawata waɗe présenté kono ma waten kam kamin mbaɗum présenté on leɗɗe fof namdol joni poudre HBS on ko ñaw danugel
ñaw danawil walla soonamu ko ɗum wiyete poudre HBS français ndeni hépatique B. Voilà la poudre HBS ko kiilo lekki kiilo noon wona kanki tan mais kanki moƴƴo e dow reedu pullinteru andini eɗe gonɗo dangoɗe dow pullinto dolata so hokkama ganduɗa henna reedu ndu wawa dolde ñawgol ene noon wawa yaltude so tawi ko jaaɗo ha fuwa o naggi ko miraɗo miraɗo o oɗo woni flacon miraɗo mo ganduɗa so jomum wayi ɗum ko lekki wiyeteji habbatu soda nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ni kala cafo yiɗoki ñawmum ɓeydo mum so tawi no ñammade donc voilà no miraɗo donc kiiɗo woni miraɗo ki woni lekki ganduɗa so tawi joom senabo dañi ganduɗa enna heñere nde ene muusa walla ñawɗo lekki heñere ko kiiɗo lekki mum tata ɗum inchallah wawa safude heñere nde wasa wadde cancer par ce que cancer du foie en général ko hépatite B hokkata ɗum ñawganno kiiɗo wonta ɗum to banggue hépatite B e oɗo poudre mo ganduɗa poudre PHBS ɗum ɗo woni ɗon ko wona ɗum ko amin paye e ñabuji mo ganduɗa ko wona ñabuji koyɗe ñabuji koyɗe toɗo muusoli leɗɗi mum ɗum ɗo e façon de vie ɗum nene ko GST ɗum nene ko PCO ɗum ɗon fof leɗɗi mum ɗum ɗo leɗɗi ɓe nde wonnono yarata ɗum won étiquette uji mbaɗata hen kono kiiɗo oɗo poudre ko poudre PCR koyɗe muusooje tubboje gonɗa ne darorde ha fayi ganduɗa ne heɗoyi koyɗe ɗiɗo lekki safra ko banggal koyɗe walla duwode walla muusooje façon leɗɗe goɗɗe ɗum joni aussi ko wayno LGST ko wayno grain noir no kadi ko lekki faade e koyɗe oɗo waɗalla grain noir o omo safra ko banggal koyɗe muusooje omo safra ko banggal reedu mo ganduɗa ko fuɗɗi jomum yaɓɓota correctement ko wayno hémorroïde walla ko wayno seelo walla ko wayno encore taare kalahoɗe kiiɗo ni fiyete ko graine noir la graine noir aki safra ko heewi e neɗɗo to banggue ganduɗa ene becce to banggue asma to banggue reedu musol to banggue koyɗe musol to banggue taare kalahoɗe voilà la reine biyeteɗo LGST la reine articulaire LGST waɗeɗo leɗɗe asnude jare dennagal koyɗe ma seno muusa walla seno toosa walla saɗa nata walla saɗa mbaɗi puɗi ɗiɗo lekki ene moƴƴi hen to banggal koyɗe ko wona ɗum ɗo to banggal taare ɗum woni leɗɗe jeeɗoɗe ɗum garani MIG walla jeeɗoɗe PCB oɗo ko lekki jogoro to banggue goto goto gonɗo sopis walla goto gonɗo e nden arena taare guttiɗe walla gonɗo e taare cukkiɗe walla taare keñortoɗo mo kiino lekki PCP min tottata jomum en yara lawɗe wofru mum ha laaɓa lawɗe dadorde mum taare ɗe mbawa yaltude no hanni tum taw kalotama taare ɗe mbasa heñade sofa normal ɗiɗo woni PCP infection fof parɗo gorɗo e alhaali gorɗo e tergal gorɗo ko kiɗo lekki safra ɗum ha wawa welitade to banggal jogo ko wona ɗum ko eɗen jogii PKS ko lekki ɗi ganduɗa ustorade doole to banggal gorko woni doole ma ina leftiɗo banggal goral a tinata hoorema e leeso walla aɗa leefi to banggal darade tergal ma walla to banggal wondeede gondigal ganduɗa hen pewgal taw ɓoccita manam jaa mbiɗa wadde mamri donc a yo ar walla ganduɗa hen mbiɗa wadde mamri manno ara yaawa o kiiɗo lekki réglata on ɗon probléme ɗum ɗon kala ko fate alors gorko mo jiiɗa tegal mum fewani yettotako jom suɗuma hannde ni walla moni mum waddata correctement ko kiiɗo lekki aɓettade lekki PKS voilà ɗon le poudre mo ganduɗa aussi o wiyete ko PAC ko lekki ɗi ganduɗa to banggal reedu fof tubbude hémorroïde ha hen hépatite B ha hen ulcère no reedu mum ina muusa walla joom leege mum muusori walla ganduɗa reedu weedu tan ne muusa tawa aɗa haajo aɗa anda ɗon ɗiɗo samin peti ɗum client
au bout de 3 jours rendez-vous nga am société parce que ko lekki mbakki efficace unité de grande fénègre en français on ko PAC ñu ngi ko wala donc safara denangal ledde de man ñobbi di nganda ñoo rew tuddi ñu tan ko jofe ha fay nganda en tettigi ha fay nganda yantroje ha fay butuy ha fay nganda en jofe do PAC kan safara ñu yon na fu ñu bala ledde ñu bon voilà docteur ça est deux donc parce que aussi to bangal nganda en gondudo hémorroïde wala nganda en gondudo tettigi kadi kadi o PAC 2 bon ko wona ɗum ko ɗum anémie o gandi heɓe goyto hoore mum sanne ene mbomɗumina guitene min ene jiile ene jana ene ganduɗa ɗum fof ko gonde busal taw ala ko woni sona mankude ɗiyam nde wonno nden ko ɗiyam ma so manki a dañata wellitare ñamde a dañata wellitare rese a dañata wellitare liggey a dañata wellitare yaade wojjumaji kiiɗo ko poudre anémie PAN kala bonnuɗo e ñaw mankuɗo ɗiɗen somin dokki ɗum rendez-vous ɓe attata ina hasi yewonde joni kadi rewi normal watta ñamde mum watta hewde yaade mum watta hewde alors watta ɗanade no hanniri kiwoni lekki ganduɗa ko banggal anémie donc aussi ngam ndiɗo général waɗanno mi ƴeewa ɗiɗam mum andi ganda taw sugar a heɓa mum so tawi sugar nan kiɗo yetmum tagat ɗum lekki poudre diabétique samin toti ɗum dennanan subrasi woni 3 grammes inchallah prochain rendez-vous ngata to yormin ko jippima ƴettoni taw jippima walla ya laboratoire ɓeyla fof tawa jippima jonde ɗe aɗa keewi bon ala kulli haal no mbirnomi en mbawata fofof waɗa ɗum présenté mais noon pour on gaam mo ganduɗa ko ledde ko wayno domo siti ala kulli haal rewam ledde mum mbawa hollede par ce que rewam ko ñaw mo ganduɗa gamu fuuna ko ñambuɗi keeɗi ɗum jogto rewme ɗum jeeya o ko poudre derne walla ɗiiro omin leppata ganduɗa en ñaw wonduɓe caliɓe wonduɓe puɗi walla ene ngani puɗiɗe ene gadda ndiyam ene lafto e dennagal kadi ene hosa ndin walla ene usta doole mum ko rewam ɗum woni domo siti ɗum woni rewam kiɗo yetmi tota ɗum ha certain façon domo siti mo wondi kala kiɗo ko yetto PIG jogolam ko banggal rew wonɗo e pate blanche terɗe ñatoji eyo tigtigi ganduɗa en jiɗiɗi walla ganduɗa en wofle men ene muusa walla ene billitake taare sene tarotare ene muusa walla ene keñoro men walla ene cippo to banggal rewɓe ko kiiɗo dokki woni ganduɗa en kañum dottata comme wiyete ko PIG goɗɗo fof ɗum e perdal musnal natowol ɗiƴam ganduɗa en rewde mum rewan lawol noon dokki ɗiɗe rewede ha yiyo jaam inchallah leɗɗe jimminoje bon ganduɗa ene jiminta walla jimmino ɗum sakka sabu mbaɗi ñalam mbaɗi jeni jam noon e oɗo misela sakka ñaga jam noon e oɗo HCN ko L-Carvi e Mednat walla gingembre ɗiɗo min mbaɗata mélangé min dottata ɗum ha hormonuji mum ndiyam ɗoraɗ mum ndiyam ɗo e dowa ɗum rewa lawol ko ɗeɗo leɗɗe min mbaɗata mélangé min tota ɗum so jiiɗo hollon gama ko ɗum mbawa fofof tufirde e lawol gotol leɗɗe ay kewi machallah ndene siwoji ɗi mettanno ko parade sax ko réserve lekki fof gaddaki waɗe ha hewa siwo so gasi wurti adde siɗo waɗa kane woni ko habde hen waɗi e mbusuji wala ɗum habde hen waɗi e mbusuji stockage mbawa totide no ani ɗum ɓeɗo woni réserve fof o yalaguji ko lekki vraiment woni noon so tawi gasi ɗume fewne ɗon noon taw lekki gesi o fuyandeɓe ɗo watede woni la graine noire la graine noire waɗi mélangé guilene leɗɗe goɗɗe fewde ha few produit fof gaddal ko keso ɓuuri wonata so tawi daɗɗuɗi ɗum min change min gadda leɗɗe keso ɓuuri min tota joni donc siwoni ɗo waɗi réserve leɗɗe gudilaɗi ni e mursuɗi ɗi ɗum ko leɗɗe pewnaɗe waɗa mélangé produit o ɗiɗo ko ɗiɗiɗo dernier dernier puɗo dow ene nata ene ɗaani walla caliɓe caggal nde nder leɗɗe ene nana ɗum ɗiye jora kos ɗum woni liquide dernier
voilà donc grosso modo eɗen yara ɗiɗoɓe leɗɗe naɗɗinotoɓe to banggal gonɗe économique ina walta caggal mum fuddito caggal nde yari leɗɗe ɗe o ƴetta kilo lekki ono laɓɓinoro pour iyam ɗam natta atu pour kadi rettemo ono faami yaltorde caggal ndu beele kadi